assalamu alaikum bandiraɓe Pulaar on calminama way ko woni kadi e nder leydi Sénégal e nder lebbi 4 kena tolno e 50 yimɓe mbartima hen wala hawla goti wonde foko hulbinade yimɓe 50 mbartima e lebbi 4 donc y a problème. C'est quoi le problème? yimɓe ne jiiɗi laakara. Ferme-moi. wona yidde lahara ko ɗum wona ɗum. ɗum ɗon holko saburuɗum ko perte d'emploi situation ji gonɗi e famille ɗi surtout ɗum ɗon gona e famille ɓe pawma pression wonde à l'âge ɗon tigi woni caɗele ɗe caɗele bonɗe ɗe fof ko ɗum ɗon ko ɗon tolniɗen. saɗa jogui haalis aɗa konti sa ala haalis a wonani haydara mbiyeɗa an kay a nafata a jeeri ala waalo. ɗum ɗon c'est vraiment difficile a wonata jaam ene muusi kono noon ɗum ɗo ne waadi noon fof kam mette wawa wonde e neɗɗo hane tagma wiide ya hannu ɗo gurdama min cikkumi ko wona feere wona solution hol dalilu mum a yaade mette ɗum ɗon ko go a tawoyi mette ɗiɗi déjà an a waɗi ko boni aɗa andi Allah yiɗa moƴƴani harmi tifagan. te an ko gurnoɗa koko mette guranoɗa wona jettoɗa hadi Allah jokkanma hen ko ɗum par ce que déjà mo ñaawe ɗum ɗon andi ɗum ɗon fof ko caɗele wona gueɗe wonko jarani ayi neɗɗo probléme mo wawi dañde foof won ɓurɗomo musrede probléme wallahi Allah des fois aɗa yiya neɗɗo no fijana jala mais taw ko woni koye ɓerde makko ene metti. neɗɗo fof mo jiiɗa e aduna ene jogui ko muusi ɗum il faut ko paama ɗum. kala ko gonɗa fof e ɗo gonɗa fof ko Allah waɗma ɗon. ko kalda o gon wota jejjiden Allah no woodi. ngumen Allah andi yimɓe kolake Allah ɗum woni haala ka par ce que imanagal wonto yettoro e ma ɗiɗon miijoji garta e ma. inna allahu alimun bi zati sudur yo yimɓe ɓe gartir haqqillaji mumen par ce que ƴoƴƴo wartotako. jamais ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi ti Allah mo walli mo tampa